wola. Sabu wona mi landi, wona mi landi happo. Ko ɗum wonande mo momɓe. Kono miɗo kala mi landi ɗum. A min fus mi ala de gasa non oɗo ara e wali ton go. Abi da wolani ga babe ma goɗɗum ga hara mi anda. Accu, accu, tadu discussion non, répondre grand John ko landi ma ko fiya. Lande ko parce que ɗum ɗo tawi grand John ari ɗo no baride no ɗuma no sonka min fus mi ala famude ko ɗo no sonkude ɗo. Ɓay do ari ha hande grand John sonka ɗo landa. Siɗa woli ga goɗɗum goɗɗum, siɗa woli goɗɗum wola mo de laɓɓinana mo fen ɗo. Ko mi wali to. Non, a accu fi Allah ta grand John aru lando en an nanga e haalugol ton goɗɗiji gono ton ka. Ɓira menen fus men wolna babe Seydi. Fus menen men ala. Awa, à partir des instants, lande ma hande. So mi ɓanni toon ɗo ko jikke, waɗi yaasi mi ɓanni toon ɗo. Est-ce que on faami? Miɗo hersa on, miɗo hersa on. Mi falaka dekonugol e mon. Billahi grand. Mi falaka dekonugol e mon wona miɗo raɗi pay ko ɓiɗɗo goɗɗo ka galle am ɗo. Billahi grand, on tino sutini ɗon. Est-ce que on faami? On hira lanɗo ɓe ka. Mi suko wonene goto janno hirɗo lanɗo ka. E yo caka ko wiɗo ma mon ɓe wonde makko galle ɗen ko ono darni ɗe. Grand. Ko wolan ma ɗum. Wiɗo ma mon ɓe wonde makko ono fewjide ka galle ɗo. Wiɗon ko onon ɓannitila min wonene goto janno. Na ɗum wiɗo nen mon e ɓen mon. Wiɗon galle ɗen ko onon jeyɗe ka. Grand. Wona ɗum nen ma mon ɓe. Sinara ko ɗo haali, min mi haala de. Gasa non oɗo hare o haali ni baye makko. Accude, siɗa feni ga goɗɗum wolan grand John de la. A feni on ɗum, kono ɗa haalde ɗo, a feni on ɗum. Et puis mi haalna on hande fiw gotu manda ɗo moƴƴa ma on. C'est la première fois yen diksude ɗo sifa o ɗi débat ji ɗo. Ah, grand hari ɗum ɗo. On faami, sabu de ko hande woni diksude o débat ɗo. Mi falaka discussion ka galle an ɗo. Ko min ɓanniti on. Si tawi woni mi haalani on hunde on jaɓata wadde ko mi haalani on kon. Mi ndaara solution fi moɗon. Grand andi fo. Est-ce que on faami? Fenande gol o wa nder ɗo. Wona ko satti, wona ko hunde wadde. Sabbo de, sabbo. So fenani babe makko so, habbo grand. So fenani babe makko yo wolu fen ɗo de. Wona ko satti, wona ko satti, wona ko juuti wonen haalde. Mi faala yo noddu ma moɓɓe ɓe jooɗo min e maɓɓe. E onon joɗɗe yewte. Voilà. Ɗa andi grand o. Mi andina o, mi andina ɓe. Joni yo nodda baay ma, yo nodda baay ma. Parce que min babe ngal ngala ɗo. An kadi yaw nodda, an kadi yaw nodda babe. Mi haalani on. Min babe ngal ngala ɗo. Ko babe an tu woni ka galle ɗo, an kadi yaw noddoya babe ma. Selbe ɗo, selbe. Joni kadi fenogol. Juumal ko woko ko no wawɗon fen. Yimɓe fenoɓe. Ɓiɗɗanuɓe. Kono andi da, andi ka waɗi ɗum. Andi ka. Andi ka waɗi ɗum. Ɓiɗɗa walla mi naata e ma. Adda wa fenangol babe ma ɗo inna goɗɗum. Nder ko mi duggel. Ah, accu fi Allah, accu tabarminan ɗo ka. Accu fi Allah. Ɗa wawi fena, ko ɗum fenanɗa babe ma, wulay. Ah, ko min, ko min fenanɗa. Wulari hande mi naata e ma, wulu. Ko ɗum fenanɗa babe ma. Ah, fi Allah acci tan. Dari ɗa waɗa grand John fi Allah no ɗum annoy. Ah, accu min fenanɗa min mi ƴettata ka. Kerna ñinni kadi en haalirno. A sutti fenande ɗo, a sutti fenande am. Ay, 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 a taƴi montre on ka, ay. Iteyi, ay ka. A wulay ko fenanɗa babe, a wulay. A simani to ɗa de. Ay, nda famin kini, kan tun werna ɗo ka. Ni nde fota ɗo ko. Yalla ma, nde fota ɗo tek. Yere tun an nangara e discutugol ɗo. Billa, Allah walla ma de grand John a yalta ɗo nan. So acci diyan ɗo ne. Ande a gasa walde ta e wodi. Eyo. Joni a hiwrotako lan few. A wata la yiwde, parce que ngani mbaadi yaynata kam. Ɓay mi yiyata haqqille maɗe. Eyo, iɗa wakkile ala yaɓa mi naata. Ko honɗum jokkuɗa joni? Negoy. Feƴƴiga. Mbuɗɗin ka canapé, ko mbo ƴetti? Mbuɗɗin ka canapé, ko mbo ƴetti? Mi bonni woni. Oto mbuɗɗi woni. Papa, mi annda. Ah, annda ko ayo woni ka suudu. Ka ayo woni ka suudu. Ah, fempo. Fempo. Mbuɗɗin ka suudu, ko mbo ƴetti? Papa, mi annda. A wole ka wole. Mbuɗɗin ka suudu, ko mbo ƴetti? Eh? Ko mbo ƴetti mbuɗɗin? Aw, aw, ko ni ay, ɗa welan mi accu, wonna ko mbo ƴetti mbuɗɗi. Baba, ko min. A ekkitike fenande? E yo joni a watti wujjude. Eh? Ko wonde haɗi haalnana? Mi lanndi ma. Ina sikkuɗa futtu. Konton dayde. Si a marte ko ɓuri e fanɗude, hara a marte ko ɓuri e fanɗude, si mi bootima, mi yaltoyo ka village amen. Konton dayde. Non. Konton dayude. Arɗo. Koyɗe ma ɗen ka leydi lepte. Min mi a ɓatto. Haalan nan ko honto yawnoɗa. He. He? He, yaaye, ko honto yawnoɗa? A wona joni ko yawnoɗa. Hakko min anda sa wona. Hakko ɗum wata. Ɓe ɓay machine. Haalnan ko wonnoɗa. Billahi haalnay ɗo. Aya. Arɗo, arɗo. Min aya. Ya. Ko hakkude Allah sa haalana si. Si mi monta honda. Miɗo wakkili. Feppo. Haalana ko ya wona wondere Allah mi yaɗa fure hande. Ko to yuna. Newe. Wala, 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 hannde yewna, iɗo yiwde ka école, jooni noon rewinɗa honto? Rewinɗa honto? Baba, ko goreejo an ko mi rewi yargol ndiyam ka tugol men fotti e mawɓe fii men. A mari goreejo mo mi annda fii mum? O goreejo an aroowo ɗo. Hombo? O goreejo an aroowo ɗo. Ɓiɗɗo ɓeya mawɓe juutuɓe ley to. Accu fenande yo hiɗa welan mi accu. Kono no neɗi ma to woni ɗon kay, kono neɗi ma. Na men fotte mawɓe men yani amen ɓe pii men, ko yiyal wonɗon. Iya. Ko ɗan cunda fanno wadde masibo, ta waɗu masibo ya yalta ka galleji yimɓe. Waɗu ma on. Ɓe pii men. Na ko ɓe piyi on fof ko, ko ɓe piyi on? Mawɓe, mawɓe gono ley ga. Awa, awa, sare ne ñaama hannde fori. Si ɗum woɓɓe o tan, immo sanso, immo sanso. Yaw, yaw, sanso ɗa may. Sanso. Ɓe wiide ya man. Haa o maaya o wattata so. Fiigo ɓiɗɗo goɗɗo hatta e ngal ɗo. Yo taw noon hara hiɗa mari goonga. Arma. Ɓiɗɗo ɓey. Goɗɗo fijirtamo mi ɗo. No, neenaange no wuli. Neenaange no wuli. A yaltay ɗo koy. Anndi mi haalaniima ɗum, a yaltay ɗo. Anndi min ni a itti sombere ma nde yaltugol ɗo. Anndi, anndi, eeka, anndi a welata la. Min a welata. A welata la koy. Min a welata, nan. O, ko min wayna e suuwayɓe. Kanko ɓe yalta, yalta. Nanga so ɗo, parce que ɗan woni darni ɗo. Anndi. Tata, ne, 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 tata, ne, ne. A feeti? Ko honno innetee? Ko honno wiyeteɗa? Ah, nana. Honno wiyeteɗa? O wona nani gonɗe ka o anda? Kage oɗo woni ɗum ala. Touchez lui, si te touchez moi, tu vois, merde. Ay, welata la. Porto puucale, na ɓaleejo puucata e wango. Eh? Ha hannde porto puucale ya. Si a puuci, mi faɗi mbir. Eh, a puuca, puuca waɗa waɗa. Ko honɗum yiɗɗa o waɗi o? Ko honɗum yiɗɗa o waɗi o? Ko ɗum mi faala. Hannde la, ko honɗum yiɗɗa o waɗi o? Eh, awa, awa, oɗo ko kañan ɗen. Oɗo ko kañan ɗen. O mo siki, ko kañan. Ko honɗo o waɗi? Awa, an ga sere kore. An ga sere kore. An kada sere kore. No. An kada sere kore. Awa, gege du. An kada sere kore. Eh, ko ñalla. Awa, an. Ari an tagiɗo. Arɗo. Arɗo. Jooɗo ɗo. Hakkunde Allah si miɗo jooɗo hannde. Ronkuɗo mi haalande ko piyata. Hombo e makka takkuwa. Jooɗo, jooɗo, jooɗo. Ko ɓeeɗa? Hombo? Ɓeeɗa. Ko haalna e langue. Ko am ɗo. A memamo. Non, mais baba, touchez votre père, touchez votre père. Laissez-moi. Non, laissez-moi, moi. Hey, haɓɓora, mi wonana ma. Haɓɓora, hey. Hey, haɓɓora, haɓɓora. Écoutez. Hey, haɓɓora, accu. Na ɓe fela hannde kono ngandi. Ah. Ko ɗum mi faala. Ko ɗum mi faala. Bon, on est ali ko bare newɗon ton. Laissez votre fils rentrer dans mon maison ici avec les enfants de mon partenaire et moi. Ɗum wata marsude. Mais je l'ai renvoyé direct. Voilà. Ko ɗum noon mi woni. Ko ɗum? C'est ça. Hakkunde ñi Allah tan goɗɗo langu. Min on ɗo, min. Ko sa haala na Allah ko honɗum piyan ɗon mi kañan ɗen. Non, non, non. Mi wondire Allah hulare mi teppa mo fone ngira. Ɗum may mi yaaro waɗu ni, waɗu ni. Mi tawi, mi tawi. Ko tigi ɗo wi'i wo. Wo ko bare ari ka makko. Miɗo anndi le goɗɗo si ala bareeru, bareeru arata ka. Ka hina. Sa faami. Eyo. Kon ko wonɗa wolde ɗo hiɗa ne'i ɗo bareeru. An tigi ka bareeru. Kala wonɗo nder ga ko ɗum. Awa, awa, ɓe kadi ko ɗum. Falko. Iwata ɗon ɗo ndu naata ga. Awa, ko ɗon non gonga ka woni. Awa, mi yetto ma hunde wotere. Goɗɗo kala ko watta. Ilande ma hannde, ñande kala ndaarɗa ɓiɗɗo. Hara ndaaru mo tun, welaani mo ko ndaarta, ko yeeyo haalani la. Si mi arti, ko hakkunde e Allah, si mi tappi ma, ɗenngal ma, a ɓoɓitay haa ñande ma. Ah. Regarde-moi ça. Ɓeɗo ne ko jooni acciti e e saare ne. Ki kala jabbar. Caga yaha. Allez, prenez mon fils, mon fils à la maison. Yaw, ƴetta. Wona noon kamɓe woni men yawaade koy. Ko onon woni men yawaade. Prenez le fils là-bas. Sa ndaari wono feetuɗo wa ɓeeɗo, feetuɓe wa ɓeeɗo. Ko honɗum addi on ka maɓɓe? Han? Sa naɓi wono sifa ɗum ɗo, ka gendarmerie ɗo jooni. Ko ɓenda ko feetu. Awa, ara, an sa ɗo nani. Han? Kerda ɗum ɗo hono. Onon huli koy, min tun onon ɗo. Mi jiiwa yo haa yaron nete mo. Danda sinene ɗo. On non de ma me. C'est pas vrai. Hakkunde yalla. Watu mo haade wawa jiiwude. Nettu makko. C'est ça. Andi jaga wara len. Andi jaga wara hakki. Ah, oni mojo wara hakki. Woni wata wara ngel no. Voilà, ye, de, ye. Hino ko mon haalande ko, ye, darande. He, parle. Mi wondiri e leydi e kammu. Ñande goɗɗo darti o ɗo hay gite, na fere mema mo. Si mi dobbano a ɓuri dobbo tiga kala ko mi reeɗo ɓe no. Mi alanima noon. Ka ando bayla won. Bay sa yimɓe keɗo joni ko yimɓe darde on hewtoyo. An on noon a waɗi hoore ma gonga ɓe a ala dula mi andinte. Feƴƴi ma. Yew. Dani forme ma ki kelare. Ayna jidre ngi tappu ngi kesan. Non, min mi heɓi golle. An kadi ka duguna. Annda ko waɗɗa kon. Inchallah, ko waɗi. Annda. Ta meman taw, ko min ta meman fi Allah taw. Waɗi. Duuɓi joni en yiidaali, ɓay min nata lebbi ko duuɓi min nata. Mi ara ɗo hannde nata mi meme. Tawa min ko noore, kono mi waɗu ma. Eh? Annda ko waɗɗa lan ko. Kono mi waɗu ma. Donc, immoɗa, baaben ma, ɓe ara haa galle amen ɗo. Ɓe nanga baaben an. Annda ɓen ko baaben an non. Ɓe piira, ɓe piira ɗon ka galle amen ɗo. Min mo kay mi yaha, mi déplace mi yaha hakka mon. Hi? Andi, a yi ko baabi ma waɗi lan kon ka. Hi? Ko ɗum ɗon tun. A yi ko baabi ma waɗi lan kon ka. Problème on non. Ɗum ɗon na problème non. Abi, dari lan kay dala. Eh? Min ay silan hiɗuma ni ni boni. Ah. Subhanallah. A wono ɗo ittuno ɗon hakkille ma yo boni. An ko ma kon annduɗa, min piggal ko woni kon fawde hoore an. Ɗum ɗon kam musatama de. Min mi sikkuno siɗa hiɗi lan ko ɗa seyan wa hunde. Heñña kadi ka ɓernde ma. Mais ɗum ɗo feƴƴutu. Ɗum ɗo feƴƴutu. Ko ma kon annduɗaa. Min ko mi wona ko fayda ka so a yahi hannde kay mi sortini mi ari. Si mi hooti ɗo yaw ka ba pour heɗitoɗaa. Ɗa anndi baaben ngal. Ko sabu ɗum ɗon tun. Baaben ma awa haalan ɓe. Ko ɗum ɗon woni hawre nden. Ɗum ɗon na hawre non. Non, a wanda kadi yaafo fii Allah. Yaafo ka fewto ɓe. Non, min goy hannde kay c'est bon, mi yaata ka mon. Non, jooni ya awa wata. An a yaata, mais min mi aray. An on a yaata, mais min on mi aray ko santi. Ay, min, ay sa araali gani. Hombo si araali? So ko ɗum Allah no nde. Sa ari jaabotaako mago. Jaabotaako hombo? Ɗum ɗon tun woni a waawata. A waawataa la waɗde ɗum ɗon. Miijiti seeɗa. A yeggiti? Mi miijitike buy, mi miijitike buy. Mi miijitike buy. Non, non, non. A miijitaaki. Fii honno mi miijitaaki? Anndi ko min ferettira noon discours on, ko min kama jooni yaafo ko baabi a waɗma. Ay téléphone an o, ay téléphone an o, anndi ko ɗon mbaawi ma bonni téléphone o. Jooni yaafo, problème alaa, ko fii ka téléphone. Problème alaa, no ko téléphone mi jonnete. Seulement que mi yiɗaa ma hiirude ni. O yetta ɗo welataa lan few, saga min nde yiyata lan hara ɗa weltini. Mbiɗa yamona lan tigi ɗa anndi ɗum ɗon ka. S'il vous plaît. Eh, a wata. Ɗon non wano. Neɓata ko mi ɗano kadi. Ah, ala. Dara, min a welata lan fes. Min a welata. Min a welata lan fes. Ko ɗum, ko angal hakkille ma tun. Min a welata lan. Piiji ɗin fof ko piiji. Jooni noon, wowlangol ma mettitii lan. Honno mettitu ma? So ɓe mettitii lan, ko wonɗo waɗde nder ɗo kon. Eh, regardez-moi. Kono mi faala. Kono mi faala. Faala yo wurtana nder ga. Faala yo yaltana ɓe galle ana ga. Ko ɗum mi faala. En faamotiri? Eh? Min hari mi faalaaka fawtaade wonki, kono mi anndaa so tawata haa to woni arde. Fawto, fawto. Mo pay ko fawtino ko wonki ɗo, ko ɗo ko ñoli ka kaso. Fawto. So ñoli to min ɗum haaja ngala, ko an woni fawtaade haray. Si mi woogiima, goɗɗo alaa na tawde ɗo lanndo ko on ɗo, a faami? Hunnduko maa ko few, sekko maa ko few. E an, si touché moi, haray a yehi bandaaki ne namba. Mi wolantaama noon. Anndi mi faalno ko jamaa on annda, an e ɓeyngu maa ko honno jombindirɗon. Way, ko min tun. Ɓeyngu maa no haynoro wa miijo am kadi. C'est ça, ko goonga ma. C'est ça. An ɓeyngu maa, ko honto ƴettuɗaa mo? Naa ka baarji? Naa ka baarji, c'est là-bas tu as cherché ton femme. Ka nder baarji, ɗa anndi, mi wolata. Voilà. Ɗo, baba, ari, ari. Voilà, anndi, ɓeyni wo, donki nelana e maccundi. Awa, ko noon tigi. Ayi. Sa inni o feere teguy. Ɗo nan anndi ɓay ɓeya woodi, ɓay ko Sénégalaisjo, ɓay ko e men ko ɗum woni ɗo, ɓe ɓanni ko Sénégalaisjo, ko ɗum. Wonaa fii tawi ko Sénégal, naa kanko tun waawi haalde haala kan. Hi? Baba, nanga def. Manga defaali taw ton, habbo mo. Manga defaali fes. Ta wii mo manga def, a faami? Manga rafi. Jërëjëf, waawi Sénégal, waawi fulool bilool. Ayi, dantu waawi ɗum. E fof ɗe waawi. Fulool bilool, jërëjëf waawi. Duggal ma fod ma fond. Duggal ma fool ma fooye, ha? E fof ɗe waawi ɗum. Accu, accu, te mi haalaka e ka yejjiti, o yejjiti. Voilà, o yejjiti woni. Jooni. Mi faala jooni. Ɓiɓɓe amen en ɓallitiima ɗo. Min yiɗi ɗum. A yurmii men moƴƴa. Ko honɗum min faala? Min faala jooni ya mooɓu jooni min ronki. Ya ara on naata ɗumano ɓorno lince faami kino kañum ko ɗuma. Ka ña, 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 ña. Na ɗum ɗo min faala ɗo. Hannde kadi ko a prenez votre affaire et votre les habits, les sortez chez moi. Habbi mo Samba Kouriya. Arrêtez les maisons. Apo, sa hay kum pay kono yaata ɗo watto konki ɗuma. A sikkay kanko darni ɗo, hara ko pay ko men koye darni ɗo. A ko ɗum? Hi? A faami? A faami ko men wolde ko? Yaare ko Allah waɗani on ga. Eh, Allah. Mina wolde, faut pas me regarder. Allo, gokirɗo. Ah, si tu me regardes pas. Ah, Sabbala, on gayni wolde. Non, c'est fini, c'est parlé. On gayni wolde ka. Ayno konji on miñirawo makko kadi, konji on. Écoutez, s'il te plaît. Est-ce qu'on Eh, baba, tawi na men écouter de. Oɗo tawi o de. Ka wonɗon ɗo ko mbabiraɓe. Miɗo hersa on moƴƴa noon. Mi faalaaka dekonugol e mooɗon. Est-ce que on faami? Enen, ko hombo yeyti o wondema ko mi ɓannitaaɗo ɗo? Ko hombo wonani o wondema wonaa mi jeyi ɗo? C'est mon fils qui a parlé. Ko ɓay kono, ko ɓay kono. Voilà, c'est lui. Ko ɓiɗɗo mon o wolani wondema wo ko kamɓe jeyi ɗo, kamɓe darni ɗo ne. Ɗum na wo ko pellete ko kamɓe. Ɗum na wo. Merci. Soɓe. A yetto hannde piw gootu mantoɗo moƴƴa maron. On ɗiɗo kala, onon ɗe kiikalaji ɗo ɗiɗo kala. Parce que jooni feƴƴi, feƴƴi jooni kam mi annduno noon. Hari ko mawɓe minen noon, ko jooni ko kiikalaji minen noon. Parce que jooni hewtani on haa ka watton déconnuwol yam. Min jooma galle ne ka galle ɗo ne. Jooma on ko. So on annda, ilande ma hannde. Ilande ma hannde. Ɗo, ɗe ka galle an ni nani. Ɗo ko min darni ɗo. Est-ce que on faami? Ɓiɓɓe mon ɓen, ɓe ɓe yiɗon ɗo, ɓiɓɓe mon ɓen. Ɓe fenanɓe on, innuɓe on wondema kamɓe jeyi ɗo. Si ɓe annda, hiɓe anndi de, ɓe fenanay o woni ko min jeyi ɗo. Ko min ɓalliti ɓe ɗo. Et puis, défaite mo ɓe waɗi on. Si ɓe, hannde si ɓe arti, si woni haa min tintondiri. Ɓe annda ɓe waɗi défaite. Baba, wona ɗum. Wona ɗum, anndi ko ɓe kono haytalde. Parce que, Abela, Mamadi. Écoutez, jooni hewtinoaka ɓe noon ko kamɓe jeyi galle ɗen. O, na ɗum e wonno o, dan kadi. Ida hawji ɗum abola. O no hawji, Allah, o alaa faamude. Menen min innaali ko menen jeyi o galle. E Allah, ko o dugula o. Haali kanko ko ni o. Na ɗum. Ko ni kanko. Ɗum ɗa wawi taade moƴƴano. Yaali ni ko na. A faami. Billa no foti. Mi anndi galle ma no labba ha gasi ko sama kala mi woni he ɓay ko yalde heyi. Billahi. Yo, yo, ko sama ko mbaɗi. Mi hulɓinto mi dara da ɓay ko. Sama kala ala affaire jawdi ko. Ko sama kala mi woni. Piiji nan no woodi, piiji nan no woodi. Ari hawli de. Debbo. Mais c'est des mots. Debbo e jawdi so fijiri lan kam sirte mina oto. Mi haalani ɗum tan. Est-ce que on faami? Hewta to, hewta. So faala o maayi, so fijiri lan sirte mina oto. On mo sire, on mo sire. Sirete, min. Mbeɗa naani sirete, min 2 minutes. Min na sirete, minute de, ko aynite sirete. Ɓengu makko woni sirete, naami. Eyi kam, hiɗa hakka, hiɗa hakka. Alaa ko min minanɗa o, nani ko wonɗa wolde, ko ɓiɗɗo ma darani ɗum hakkunde ma, aɗa anndi ɓiɗɗo ma, je connais votre fils. Hiɗa anndi ɓiɗɗo ma on, ko ɓiɗɗo ma on darani ɗum hakkunde ma. Anndi mi bete ko ɓiɗɗo mi jogi. An ko fattuuru kadi, wala duuru kadi. Ayi. Toi, avec ton femme, vous êtes tous des bordels. On fof ko bordel. An ko min bordel. Anndi bordel glacé no woodi. Il y a le bordel glacé qui se peut pas calmer dans votre qui là. C'est où? On bo qui? An qui, c'est votre qui? Awa kan an woni A. A B. A C. A wobo. A wobo. Parce que fait cimenterie, cimenterie. Kare fof cimenterie. Ah, on waɗata haala nen ɗo taw. Ko haala on ɗum. O ko majjude haala yo ko cimenterie. Awa jooni haalanɓe ɓay ko annani kaa ɗo, min mi nanaani ka haala ɗo. Min ko kuuɗal min. Alaa ko min ko mi anndaa. Min ko mi alaa yaade ko mi anndaa haala nani. E sella koy. O ko en yewtawɗen. Ɗaɗi moodi ma ka. N tan maxa me xa ɲina ni ɲɛrɛ ma fine na ay finkari na n tan fa bore sare n tan fa ti de xa me seti madi. Jaaye wondi ka nder suudu ɗo, min mi nanta ka haala ɗo, Jaaya nana soso. Eyo, andi min kon wonno jiwu. Min ɓe addanno Konakiri. Woni ɓe yahata e hoore laawi ɗi, a famata ko mo bareeji tun no jiɗɗo tun e laawol. Billahi. Ko ni min moɗa yimɓe. Anndi noon kadi jooni. A kadi koy, a kadi jooni ɓori Amady. Aruga. Attends, calme-toi, calme-toi. A yiyaali huunde? Voilà. Mi yeggi, a annditi ko mi waɗanno ma kon, ka village. Be, be, be. Mi yettuno ma. Kono har la wawno mutude ɗo, mi yaha mi lanca ɓe ɗon. A wawata. Kono ko bandiji ni. Mi yettuno ma. Yani en to. Ko nelaaɗo wonno ko nayino. Hay so nelaaɗo woodi a inni na ɗum, haray ɗo hulɓini. Yani en. A wino lan an, sa yiidi goɗɗo e ɓeyngu ma, a terminay mo, mi yettuno ma. Ko Nelaaɗo wadduno e sahabaajo mum ko yinɗa ko fenade. Ko on to yalti hannde. Awa hino mo ɗo, les gens, prenez votre femme ici, a wata fus. Mo tawa ma siga fi kale ko sima fi. Mo ma hore mo sera e gamali nga kila to. Itana kalo. Ya kame fina ni, a fina muna ni, inta makulu. Wa fer na ki. In Mali ma nga siga ngamili kale ko sima. Inta muna ni, sanda ngam fari. Goro kirana ni kira sama hore. A kima fi. Min jokka haala ka, ka ɓe woni haala ɗo, mi anndaa fii ka. Assalamu aleykum. On jaaraama de. Yo. Assalamu aleykum. Ah, anndi baaba, wonaa fii danji on. Muso, ko mi nane muso. Mi nane muso. Danji on. Wonɓe ni. Simanteri, kono holɓe laawol simanteri. Ɓe nginni menen ɓe. An ka sanyi. An ka sanyi. An ka sanyi. Hakkunde. Bongo sai. Bongo sai. Non, hakkunde Allah, bongo sai. Non, Mameti, ino ma muse nara, ita. Ita mi, ita mugagi ma, mi yara. Ita, ita, ita. Ka mugagi ma de. Yo. Kaji ma. Kaji ma, jina ka. No, kaji ma. Ibo hayre de, ko ya ibo, no to. Ko be no. Ken be na doki hayre. Amara. Amara. Ki mu ama, ki sere feko. Ki wa ma fi ki sere feko. Ina ga bali ko. Ina ga bali. Sa yetti non budandi hakkunde. Laissez-moi. Laissez-moi, ita. Laissez-moi. D'accord, bandi me fotti mo. Sorake. Daga bandi nara. Daga sofaleru nara. Daga fatturu nara. E wone se. Ala. Fatturu nara. Daga fatturu kora kir nara. Wota, wota fay ko jinno ko do. Men mo wona o nebi. An gasa jaware. Allez. Allez, billahi. Men nati. An gasanyi. La wedditi. Joni wona wi an gasanyi. Ko ko wonɗen ɗo fof ɓe ƴetti téléphone ji maɗa ɗin ko kuma ɓay ɓe yeehi. La wedditi. Innoɗa no an gasanyi. La wedditi. Ɓe ƴetti ɓe turima ɗo ɓe ƴawni ɗi e nder ma ɓe aɗa wedditi hakkude ma Allah. Eh? Jaga ɓe ngoma e maɓɓe no kelondiri. Ni ko ɓe ngon tu. Ayi. Kon ɗum inoɗa to an. Na ɓe ngon tu. Anday. May.